بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين assalamu aleykum bandiraɓe julɓe ɗum kadi hannde oɗo ñalawma yettinde jeete garande ɗo hannde oɗo ñalawma hannde alet lewru softaradu ene yara hannde balɗe 15 eɗen goni ɗo e yeeso jinnaɗo men ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Slimani Ba ɗo e legal meɗen killinkare galle ceerno Mouhamadou Samassa hannde noon ko ñalawma alet lewru softaradu ene yara balɗe 15. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم على نبي الكريم صادق الأمين. إذن جتر الله نفيه كده ينقري جوكر يوتر من يوتر إسلام جدد جنار من خليفة من شار من أحمد تيجان ألفا محمد سلي. إذن جافنو دندانغال جناب يسيرم بسيدو فاي موجي بدندانغال ون بدنت من ورساب يوتر من دي أريدوها جوني كو جون پودن إن شاء الله. ceerno kadi ko jaaka o yaano Allah nawi mo e dow jam artiri mo e dow jam jaagol ngol kadi waɗi wuune fa tabarakallah eɗen jettira ɗum Allah no feewi en calmini jinnaare men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Ba toon to Madina Gounass e denndangal seere mbe tawtoraɓe golle ɓe kala mo yahani kadi eɗen ñaago Allah yo Allah hokkuno newri inchallah ɗum noon jokken kadi yewtere men inchallah tawtorade yewtere nde musidɗo ma jayde an komin lengo caami Issa Idris noon e ceerno Mahamoudou Diallo to Wocci e ceerno Amal Ly toon to Wourossogui e ɓi ceerno men Bayane Ahmad Tidiane Alpha Ba taw janggante en ko fondu to ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Kane en calmin dendangal fondunaɓe seere ɓe wonɓe ɗon ɓe e ceerno men Ousmane Kane kañumne tawtorama yewtere nde inchallah joni walillahi alhamdu garten yewtere men islam inchallah joni so Allahu lamɗo jaaɓi wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mi salmitima noon dendagal jooɗiɓe ɗo ɓe tawaɓe ɗo ɓe e jogorɓe kadi heɗoyade yewtere nde fof mbaɗi ɗumen onon fof wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. dendagal julɗo ɗo woni aduna he mbiyo ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu so haala ka yettimomo yewtere nde so yettimomo so heeɗima fof mi salmitimomo no feewi kadi mi ñagani momo Allah moƴƴere nde Allah waɗante en enen fof moƴƴere nde Allah addata kadi leydi he moƴƴere adda e leyɗele he moƴƴere nde Allah kadi wallata en faabano en sukaɓe meɗen wonɓe laddeji ɓe dendagal caɗele ɗe ɓe gondi fof yo Allah ittu dendagal sukaɓe meɗen ɗanniɓe laddeji ɓe kulhuli ɓe gondi fof yo Allah ittu dendagal kulhuli e caɗele kala sukaɓe meɗen ɗo goni ene ɗanni hayso mo ɗannaki kala gonɗo e kulhuli yo Allah ittan ɗum ɗiɗon kulhuli saabu hormo ndiwɗo lewru tedduɗo e lewru jeyano e lebbi kajoyeteɗi koto jejjete nduɗo jeeya koye lebbi kajoyeteɗi min gata hen e demal muɗum joni so Allah jaɓɓi ko leelaɓe kadane kadi mone dillina pettali hoɓɓe yo Allah dillin fittade muɗum yo Allah hokku ɗum kene sohlira ko wona hoɓɓeɓe en kalti kadi oɗon duwa onon wonɓe e laddeji ɓe kadi yo Allah newna on ko darton ko yo Allah hokku no muñirɗon yo Allah hokku no muñirɗon yo Allah faabu on e ko mbatton ko yo Allah wallu on kadi e ko mbatton ko yo Allah newnu e ko mbatton ko ɓuuri yawde kala dendagal kene haɗa on e leggiyaji moɗon ɗi kene tardina on leggiyaji moɗon ɗi yo Allah hokku jomum ko hilni ko wona wiide ene bonnana on yo Allah reen noon no Issa Yunus Ndongo wini ko noon tigui min jeehino e Madina Gounass e jaam min tawi toon jaam min garti e jaam alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin dendagal momin mbayno fof kadi min mbi ɗum min garti e jaam hay caɗele goto min keɓani toon yo noon alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah ken kadi tawede Dakar mo wuuri eɗen celli eɗen ɓeydorade dendagal moƴƴereji fof ala taw ko usti hen en calmina kadi dendagal bandiraɓe kadi ɓe ganduɗa ko fatiranoɓe bandiraɓe meɗen guijinon ceerno meɗen jinaɗo meɗen ceerno Mansour mo ceerno Ahmad mo guijinon nde ari nde hawri ko yaade Dakar
en keɓorano yaade toon en jiiɗi no rew toon kadi jawde gartol fof ko en keɓani eɗen duwono galle makko e ɓesgu makko fof enen duwono cuddiɗo makko sohna Ummul Khayri Haydara dendagal bandira fucca mburnaɓe Madina Gounass-naɓe Guijulo-naɓe Cirol-naɓe dendagal ɗo famille o woni fof astahfirullah dendagal ɗo koroji ɗi goni fof en duwono ɗumen en duwono ɓesgu makko yo Allah heddu ɓesgu ngu caggal yo Allah de caggal makko jurɓe jarama jaaɗo Allah moƴƴo jiɗɗo enɗam muɗum bawɗo kadi siyasa ɗum bawɗo gondigo ɗum haɗa wawi hadde ko Allah andi ko yoni yo Allah moƴƴo makko toon yo Allah moƴƴo makko toon en calmini noon kadi seere meɗen kadi ɓe gonno salminde e namdade kadi no mbadde e ɓalle ko woni ceerno meɗen ceerno Ndiaye Baro e galle muɗum Mouhamadou Kamil e muñira muɗum dendagal galle o fof en mbaɗi ɗumen ziyara no fotiri ceerno Hamid Bal jinnaɗo ɓenne kadi no coɗɗo e ceerno Mouhamadoul Moukhtar Ba gandira ceerno policier e commandant policier kamɓe fof en calminiɓe en juurimamaɓe ha jofte e galle ceerno Abdoulaye Diatou Ɓoggue en calmini ɓesgu e juré o kala ɗo woni Mauritanie ko wona Mauritanie fof kala juré ceerno Abdoulaye Dia yalmuɓe goni en calminima en calminima en juurima en calminiɓe en juurima en calminiɓe en juurima Richard Toll jinnaɗo meɗen gon toon ceerno meɗen ceerno Yahya Ba en calmini gammaji tan ha banaji gammaji ha banaji kala ceerno gonɗo e almudo gonɗo salminama gamaji to ha banaji ga kala ceerno gonɗo e almudo fof salminama juurama mo wona ceerno on kala keɗotoɗo jewteɗe kañum kadi salminama juurama ñagama yaw fof ñagama duwaw alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin eɗen jokka e jewte meɗen eɗen keddirino fodde ñanden e ayeje ɗe kalnuɗen yimɓe noon fuɗnoɓe yaltinde jewte muɗumen ene mbiya yimɓe fof ko gotum yimɓe gonta gotum jogorani wonde gotum Allah waɗani yimɓe gotum waɗata yimɓe fof gotum ala Allah ɓuuri ɗon Allah en andi Allah waɗani yimɓe fof gotum waɗata yimɓe fof gotum yimɓe fof gonata gotum maleykaji ɗi fof gonata gotum ko tagi ko fof kadi aɗa hen fof ko waɗata gotum ko fuɗɗori tagde ko leydi ko jeeɗiɗi ɓe gona gotum so goto min wiyama hande yo waali leydi ɗimmiri jaccinto ko juuɗe asamanuɗi nan ɗon ko jeeɗiɗi aljannaji ɗi nan ɗon ko jeeɗiɗi hay goto jeyta e goɗɗo Allah ala ko tagi ko waɗi gotum o tagi tan goɗel gotel kam woni goto o ɓurdi Muhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala goppe onon almuɓe hoɓɓe mbino yimɓe fof gotum walla ono humam binnaji cennulin ɓe gona hay almuɓe enen fof ko alta ken maccuɗo ala dimo ala ala yimɓe fof gotum wota kaɓɓoɗe ɗum aɗa mbawi wiide kay maccuɗo ala kono yimɓe fof gotum ala wona goto yimɓe fof poti ala wona goto Allah ko haali ko ɗum tan saka jahon hen ha onon dallinoro hen e ayeje ko on ganda on gandana on gandata hay sababu nuzul ayi to ganda so neɗɗo ene dallinoro ayi yata on jogui sababu nuzul ene jogui dalilu ko ayi o jippori kalanmi ko pular keɗɗo no moƴƴi ko onon haaloɓeɓe onon dallinortoɓe qur'ana ɓe mo dallinora qur'ana mo haalani ayi qur'ana haalani kadi ayi kadi mo kalɗum ɗo ha jamaɗa e muɗum mi kala ɗo kalɗon mbiyon yimɓe fof boti hen goto mo heeɗima ɗum wi min so neɗɗo huccira wi kañum ɓuurimi man wi min ɓuuri yuma min ɓuuri bamma ɗum ko tawma e ɗum an kay sa moƴƴi walla sa ɓe moƴƴo tan yiyat ɗum haysa haalani ko adi hen ɗum mbiɗa ka ceernajo ka baaje toon mbiɗa kadi a dina a nasiha ɓe dina ko laaɓodiral an kay so neɗɗo wima hunde yiyata mbade aɗa andi kay ko gonɗa fof hakkunde gonɗa ma dañ ɓurɗoma ma dañ poɗɗa mbaɗi kosi walla wona noon anani ma dañ ɓurɗa ma dañ ɓurɗoma ma dañ poɗɗa woto mbaɗen son mbaɗi on mbiyamnan humon binneji ɗi ɓen noon kadi almuɓe kadi histoire yu goti ha joftere o gani taarade Qur'an Karim ko ɗon kala fof yata oɗon jogani ɗum dalil yimɓe fof goto may goto ɓurani goɗɗo Allah wi on pen e deftere muɗum teddude jangtande ala luural ko Allah wi on pen caggal nde Allah gayri jangtade annabaɓe wonɓe suratul Baqara ha gasa haalen annabi sallallahu alaihi wasallam e ko ɓen mbadda e golgole muɗumen e jeddi Iblis ha gasi ɓe jeddi yahudiyankoɓe Haruta e Maruta suratul Baqara ha ari hangari annabaɓe Dawuda e Jalut e Maruta e ɓe ɗo fof haalama hen o wi annabi sallam tilka
وكان مامكو قل ألف لام ما يتيرو نعم آيات الله كوني الله نعم نتلو عليك بالحق من جنگ ترنا توك غوانغ اي غوانغ نعم وانا قيل وانا قال نعم سانا نقيل لوهي نعم وانا قالو قران نعم قيل فونا قران كو لوهي سايدي مبدا نعم تلك آيات الله نعم كاي سالا دومين كومين كابرو نماكو نعم نتلو عليك بالحق من جنگ تودي دو مارا غوانغ نعم ngam نعم وإنك لمن المرسلين كو أن باب بن بيكو هن جيدا كو هن لمتت دا نعم تسكو دي نعم ايوه نعم وإنك لمن المرسلين كو هن لا بي ان جيدا نعم كون امبران نعم ويدو نعم وفلي ني كو فيرما دوما نعم واتري دوم نعم كو فيرما تلك آيات الله نعم كومين كالونما نعم ko benni ko en baabe ko natula leki be taggi men jang tane mbaado gonga gonga نعم wa inna kalama al muslimin نعم an ko ne la be jada نعم kon non نعم tilka ar-rusulu نعم ben an baabe mbi mambe نعم faddalna ba'dhum ala ba'd نعم ni burni hen yoga ben har ko be yati نعم ngoni il faut poti نعم an ba patani fata نعم ko Allah bi pata نعم don yim faut poti نعم tilka ar-rusulu نعم faddalna ba'dhum ala ba'd نعم ben an baabe teddudi نعم. ta gore de fon futiri ko an baabe burtidi نعم ben hoore muɗum ben koye muɗum men ɓurdiri نعم sako waɗi نعم walla o fuɗɗori min man kallama Allah wonanɓe Allah haaldi نعم wonanɓe Allah tagui ha gayni waɗi ɓe نعم. wonti yefta ko ɗumen نعم e aya goɗɗo نعم o wi wallahu faddala ba'dahum ala ba'din fi rizqi نعم ko Allah woni ɓurnowo نعم hakkunde moɗon نعم arsukaji moɗon نعم. kañum feccata نعم ɓurna oɗo نعم ɓurna oɗo نعم. oɗo ɓura o ɓura نعم gon yimɓe fof poti نعم walla haali koko ɗum min ndewata walla ko kalɗum ko gonton نعم wona noon نعم ɓurɓe suusde Allah tigi rigui ɓe نعم ɓen gaddanma aya suratul hujurat نعم jippi ko makka نعم yen ba Allah wi نعم ya ayyuhanna ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim نعم ya ayyuhan nas inna khalaqnakum نعم min dhakarin wa untha نعم وجعلناكم شعوبا وقبائل نعم لتعارفوا نعم إن أكرمكم عند الله نعم أتقاكم نعم بندل ندرو واتند آيو نعم إن أكرمكم عند الله أتقاكم نعم اللي على نوديهم كويم بيفوف نعم كلا يا أيها الناس قرأوا القرآن نعم. سونا غوص نعم الله جنتي نعم سونا غوص يا أيها الناس غوص وني ما الله حالاني نعم هذه كنا ونا كنيم بي نعم يا أيها الناس يكدي دي فوف كم كوي نعم جدي نعم جيبي دي يا أيها الناس جدي نعم غون تكان دو نعم يتكال جدي غون القرآن نعم يا أيها الناس أولو مسور التحريم بيلون نعم o jippina ko heefere ɓe wona julɓe نعم ya ayyuhan nasu taqu rabbakum نعم ya nasu rabbakum alladhi khalaqakum نعم ɗum koye julɓe madina نعم kono oɗo ya ayyuhan nasu o mo dallinotoɗon o نعم kuural moɗon e majjere moɗon نعم son jeddi gaddanumi aya sabo nusula ayat نعم oɗo ya ayyuhan nasu mo suratu tahrim o mbi mi نعم o jippaki e julɓe نعم jippi ko e heefere ɓe نعم inna khalaqnakum نعم min dhakarin نعم wa untha نعم وجعلناكم نعم. شعوبا نعم. وقبائل نعم لتعارفوا نعم. إن أكرمكم نعم. عند الله نعم. أتقاكم نعم ناني نعم بندل نرو إن أكرمكم عند الله أتقاكم ɓuri teddude moɗon taw ko kulɗo Allah nelaɗo sallam kaɗam ko addakeɗo inna akramakum inda Allahi atqakum نعم ko arnoɓe ɓe ɓe o haaldata ɓe tawanoɓe ɓe ko ɓe o haaldata نعم ma o ruttoyi e hoore sumare he نعم. o fili tan ma hoore maɗum gotel gotel نعم holɓen نعم leƴƴi aara beɓe ngari noon نعم nde annabi sallam jolni tigi rigui nde نعم ɓe ngari نعم eɓe mbasodira e ɓiɓɓe babiraɓe mabɓe aara beɓe نعم holɓen نعم habis نعم ibn al-aqra bintu نعم otarid نعم ibn hajib نعم mirqal نعم ibn hisham نعم. ɓe taf woni mawɓe leƴƴi arnoɓe ɓe نعم
ɓe gardo nangue hoore kelle oɗe garde petilaji mon ne jeysa mo laaji muɗen gama en jeysa ene mbiɗa sallam yaltu emin basodira e ma minen komi ɓiɓɓe kaaren tanum kaaren an ka ɓuura e sangue goto fen ene fiito becce heɗo no moƴƴi nani yaltu min gari min basodira e maɗa minen komin ɓiɓɓe kaaren minen komin lamɓe minen min jogui ɗum emin jogui ɗum emin gulleɓe luuka pooti asko mabɓe haɓe mbiya ɓuri asko nelaɗo sallah sallam Allah wiɓe ala ya ayyuhannasu ɓe fuwiɓe arɓe tawɓe nelaɗo sallam madina ɓe inna halaqnakum min tagi on min zakarin wonsa min tagiri on debbo e gorko umara ɗon wa ja'alnakum min mbaɗi on wa ja'alnakum min mbaɗi on shu'uban kon leƴƴi no mbiɗon ni ko leƴƴi pelle leƴƴi ɗum ko lita arafu ha gandodiron Qurayshiyankoɓe nan ɗon ko leƴƴi 13 haal pulare nan ɗon ko leƴƴi 13 Côte d'Ivoire toon nan toon leƴƴi en mbayde toon leydi en ɗum haaltaki haalata tan sababu nusul o ganɗon kam ko ɗum ɗon lita arafu ko ha gandodiron hatta ɓeɗo resde ɓe hatta ɓeɗo wondeɓe hatta ɓeɗo hoddeɓe hatta ɓeɗo ha yahudi en ko bani israel nan ɗon bani Qurayza ten bani nadir en bani en mbayloyi ko leƴƴi leydi inna akramakum kamɓe arnoɓe ɓe ko arɓe Allah haaldata ɓe o wi inna khalaqnakum min dhakarin Musa habis min al aqra utarid ibn hajib mergal ibn hisham ɓe mawɓe men e leƴƴi muɗen omo haalda e ɓe o wiɓe ko kaɗon ɗo ko fof ko mere ɗo Allah ɗo tawi ene soomi e mabɓe jiɗɗo wontude julɗo e yimɓe hunde wontude julɓe yeeƴi waysaraji ɓoɗo ƴeew defi moɗo oɗo mirqal ibn hisham kañum ɓernde muɗum nde e nokki e ko nelaɗo sallah sallam no nawrini eko jabde ɗiɗo gulali lukali jabaki waɗani gonnimo e nder ɓernde muɗum kanko o tari ibn hajib o kamɓe ɓuuri wurlude e gulla ya alayhi sallam yaltu faya men yaltu nangue no wuli oɗon ko gullotono ko fof ɓuuri teddude e moɗon fof ko ɓurɗo hulde ko dentuɗomi o kulɗo haalde o merqal ibn hisham harani ko on wona nabi sallam wona goɗɗo merqal ibn hisham on min jagganma tarih muɗum caggal nde ɗum ɗon gasi simore nde jippi ha gasane rasul sallam rutti e joomum aboubacry lomti seydina oumar lomti eɓe jaha gol wale kanko merqal ibn hisham o Allah wallimo o tuubi o yanti e sahabaɓe aɗa faami baytul muqaddas puɗɗitoynoɓe jeegoɓe kanko woni hen goto kanko merqal ibn hisham o mo Allah wi inna akramakum inda Allahi atqakum a heefere ɓo ardinoɓe ɓe sapportinoɓe o wi ko ɓen on ɓuuri ɓe inna akramakum inda Allahi ɗo dari ɗon ɗo ɓuuri teddude moɗon daɗɗo ɗo atqakum komo ɓerde moɗum nokki kullam wona annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɓuuri ɗon nani so jiiɗi noon garton hitande ha darto mo woni masala fof mo tawɗon hen sellani gartirene kam 46 85 49 80 wona haare wona duko wona ƴettode wona jennoje hay hunde goɗɗum ala hen ɗo jiɗɗon fof no jiɗɗon fof ayyama kala ɗemgal bawgal wonde haal pulaar jolfo walla sore kala heere ko joomum sikkati ni mo ɗamnani goɗɗo 47 13 86 04 inna akramakum inda Allahi atqakum ko ɓeeɗo arnoɓe ene baso annabi sallallahu alaihi wasallam deƴƴi ɗum haalani hay hunde o ɓuuri on ko o yante sahabaɓe yante uditoyre baytul muqaddas Khalid ibn al-Walid Ikrimatu ibn Hisham Abu Zarr al-Ghafari Abu Ubaydah al-Jarrah Abdurrahman ibn Awf Sa'd ibn Abi Waqqas ɓeɗe jano kanko merqal ibn hisham o kanko ya ɗon inna akramakum inda Allahi deƴƴiɗo mo haalani hay daraw ko woni Allah manti Allah alimul khabir Allah fawi hen kañum ɓuuri andude ko woni e moɗon fumpiti kadi ko woni e ɓerɗe moɗon ko nde o ɓamti hoore aayo rentinde sahaba ɓeeɗo ko mbaɗi ko
woni on bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu la taqaddamu bayna yaday illahi wa rasulihi woto mbaɗe ko ɓeeɗo mbatta ko woto mbaɗi Allah e neraɗo muɗum ko ɓeeɗo mbaɗi ko wattaqullah ndentoɗe kene tikkina Allah e nelaɗo muɗum e tikkinde nelaɗo Allah e jamiroji muɗum inna Allah samiun alim o ɓamti la o fillini ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum sa fa'ama la tuqaddimu bayna yaday illahi ko wiima woto mbaɗ ko o wiima ga hina la tarfa'u aswatakum ko ɓeɗo mbanno ko to wiima tan la tuqaddimu lural bayna yaday illahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samiun ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u woto ɓamte sawtuji moɗon aswatakum sawtuji moɗon konguɗi mon fawqa sawti nabii e dow konngol annabi sallallahu alaihi wasallam badare annabi sallallahu alaihi wasallam bismillah do e jaltega oɗon bana Allah nedi wala tajharu bil qawli woto poɗndire abakko e konguɗi bon eyogo ko ɗum mbawi wonde fof ka jahri ba'dikum e peññingol yoga e moɗon no mbirata ni minen kay minen ɓuri banikinare minen ɓuri ɓattade ɓe minen ɓuri ɓattade ɓe nden so tawi on mbaɗi ɗum woni lural woni fitina anta bata malakum wa antum la tashuruna tawontinano ko mbatton ko so ndi oɗon jabodere ɓen won jawat hen hoddiro Allah jawon hen nelaɗo Allah tawontinani fami so ɗon jabodere ɓen on jawtat keerol jawɗon hen ko Allah jejjito nen ko Allah wi on ko jawɗon hen annabi sallallahu alaihi wasallam cikkuɗen no moƴƴi gonɗo ko jabana ɗum taw wala tashurun ngam o wino aya goɗɗo wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighayri ilmin onon julɓe woto jenne heefereɓe ɓe woto jenne allaji maɓɓe saka kamɓe allaji maɓɓe nerji ko neɗɗo e kaaji ala ɓe jenda Allah moɗon walla fa subullah don bagari an ngan jagoɗo ɗata kaɗa jenɗa ko leggal walla ko hayre aɗa fiɗɗi ka juuɗe a wi Allah muɗum kayne wi Allah ma an aɗa andi Allah ma ko gonga atini ko mbaɗɗa bakar mbaɗɗa o nala sallam wi sa ƴettima jinnaɗo geji ƴettima jinnaɗo ba kan ƴetti jinnaɗo ba ɗum fof jewata ɗum am ceerno mi jogi ɗo namdal aɗa mbaɗa heɗima a dan dow mine nana caggal nde keɗɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Sile no tafsiri aya woni ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum ustaz wiɗi kañumen piri ko fatu makka kamɓe ɓe winde fatu makka waɗande nelaɗo wi yo bilali noddin ewa taw leƴƴi arabeɓe ne ndari bane Quraysh en no mbiruɗa ni leƴƴe maɓɓe ɗi kamɓe miɓe ala fotade wonde o jeeyi ɓalejo koye fotade noddide fatu makko no wayi teddude ni ɗum noon kamɓe ko ɗiɓe tafsiri oɗo aya ɓe tafsiri bone maɓɓe ɓe musiba maɓɓe wona gonga fatu makkata ɗum sen gewroyi toon ene juuta kono ko fennude ɓatan ko mbi ko nde ɓe jetti nde ɓe naati makka ɓe naati tan ko jam e kisal so wona bange goto mo haali ɗum no riidi naatirno o ɓen mbiyano paddu ɗum o waɗi hen ko wayi ɓe jeedi nelaɗo waɗi maslaha wi kala taw aɗa suudu kaaba yoɓe accu naɗo galle Ibn Sufyan yoɓe ɗaccu itti noon 16 mo neɗɗo ɓe kam kala ɗo ɓe kaɓi ɗo ɓe tawi ɗum hay sone jaggue calɗi kaaba yoɓe mbarɗo ɓe ɓe naati kaaba ɓe taarima ɗum ngabbugol e lum e ñettade ɓata esman he foti sabu kamɓe nde ɓe goni julɓe nde ɓe cikkanno ko laata hen usi en naggam sa yi toon tan ka maayo ɓe ngari han gaɗi ɓe kaaba nana sallam yamiri wiyoɓe ngabbu joni goto fof ne denguina anda ko tawi toon ƴiƴe mejen ɗum ko bamɗiɗaten ɗum koye jaljalluɓe nan toon fof bilali adi ngabbude fof bilali kanko goto ngabbi bilali dañi fartange e dendagal ɓe nana sallam renduno e yimɓe fof o dañi fartange tati hay goto heftaki
fattange gadano نعم nde o nde ɓe keɓi allaji maɓɓe ɗi e laata uzza kanko wiyata ko ahad نعم dina o sa jippaji الله mo andi wi allah goto ahad ha ahad o ɓoto wallahu ahad نعم ashhadu an la ilaha illa huwa la sharika fof ha wahdahu la sharika lahu نعم kanko bilali adi wiide ni نعم ahad نعم gueɗel ɗimmel ngel ñande ufude heɗo نعم ɓe mbino نعم bilali wiɓe kal hay goto goɗo wiyane ngabba نعم suusa soɓe suusno e ñande ufude نعم nde ɓe abdoulah ibne zoubayr al ansari نعم e abdoulah ibne zeyd al ansari نعم abdoulah ibne juban al ansari نعم ko on woni mo noddanango jippi e muɗum نعم abdoulah ibne zeyd al ansari نعم ko on woni mawɗo mbiyanoɗo yo yiɓa ngabba dow نعم uhude jabal uhude de نعم neraɗo sa sallam wi نعم somin gañima نعم somin kawi نعم e somin kawama fof woto tella ɗo illa yamir mi نعم nden ɓe kaɓe yimɓe uhude ɓe نعم kamɓe juuɗɓe puɗɗi fol ɗumen نعم ɓe ndeke hefreɓe mbaɗi ko malde نعم gocciti نعم julɓe ko heññiɓe نعم paye bagage ne jiira نعم Khalid ibn Walid ko bawɗo haare نعم reftoy caggal kay Ikramata ibn Abi Jahl نعم yimɓe wawɓe haare نعم ɓe ngabbi نعم ɓe iwre juuɗɓe caggal نعم ɓe jani e muɗumen نعم ɓe mbari hen نعم ko nan toon wonde joom dexen walla suguñaɓe jultoɓe mayɓe ko mbiyata ko نعم e Hamzatu jultama laabi capanɗe jeeɗiɓe pen نعم Hamzatu wota giɗa tan نعم nde ɓe garti ɓe dari noon نعم kanko Hamzatu o juula haw gayni نعم worɓe dognoɓe نعم naatiri e ladde ɓe نعم ɓe gara tan ɓe tawa gorko ene maayi نعم ene wara ene maayi نعم ɓe gadda kadi ɓe takka e sar Hamzatu نعم nabi sallam juula on نعم haɓe timmi capanɗe jeeɗiɗo نعم Hamzatu juulaka laabi capanɗe jeeɗiɗo نعم maaɗo fof ɓe gaddi nela sallam wi baɗɗum caggal Hamzatu نعم juula maayiɗo o نعم fami nden noon ɓe tellima kamɓe heefereɓe نعم ɓe kawi ɓe pooli julɓe نعم julɓe ko hankkadi kuli نعم goppuno mbanno ko haɗat goto wattinodude bamum نعم ɓe ndendi نعم kamɓe fof ɓe ndendi ɓe pirlima alayhi sallam نعم mbaɗi moɓɓil نعم Khalid ibn Walid نعم wari ko waranno نعم yeccitaki hay goto fayani muɗum mone yeccito نعم addi puccu muɗum faye mabɓe kamɓe julɓe نعم en jogori tan wadde marjande wotere نعم ari ha faandiɓe dari نعم ene lemoroɓe goto نعم hay goto yaltani نعم Ammar ibn Yasir نعم wiyane o duñi ɗum jungo نعم Suhayb ibn Sinal al-Misri wiyane o duñi ɗum jungo نعم kanko Bilal goto نعم kanko yalti نعم ɓe kaali darannoɓe heɓani نعم daranno ko hoore mo dara kanko nela sallam نعم mawɗo gandi ɗum نعم kañum woni mawɗo kono نعم mawɓe makko ma won jeeta to mbaɗama نعم walla ujunaji نعم Bilal goto yalti نعم faye makko نعم o daari Bilal no sekkino o ƴeewi o harti noon puccingu tan yo puccingu nirki noon Bilal puccingu sali نعم o yakiri caggal kadi نعم Ikramata ko enen dari نعم kamɓe fof ɓe garno ko warde julɓe نعم kono so tawi kanko o naatani e julɓe waɗi Ikramata suusa naatde julɓe نعم aɗa yiɗi نعم kamɓe gondi نعم joni o ruttata puccingu caggal نعم kadi o ƴoɓɓo ɗum kadi ko ɓurno ko ɓurno ko hartino ɗum ko نعم o faara e Bilal نعم ha timmi laaɓi ɗiɗi puccungole salo نعم te o meeɗani hartade puccingu mbasi warde نعم omo waɗa pucci makko ne waɗa juuɗe makko ɗiɗi fof ne mbaɗa نعم Allah hokkirimo noon نعم a faami mo wela neɗɗo kewɗo doole fof نعم mo wela warde fof waɗa ɗum puccingu نعم so felmodimo puccingu waɗa ɓenda نعم Bilal noon faye makko نعم ɓiyade puccingu hankadi o fayi Bilal wimo laka salam waɗi jungo نعم Allah jaɓi duwaw Bilal yi o jeeya e malade نعم o woni kisal نعم Allah andi Bilal laka salam koye kisal نعم oɗo salam de نعم oɗo adan ɓe haalinode nadde l'islam نعم salam Bilal o e ko tampani diine ko نعم aɗa Allah wiyata Allah fortaɓe نعم a faami woni ɗiɗi نعم won goɗɗo e ñande ɓe naati makka نعم o ngabbi jamma o heɓi sana munuji نعم ɓen goto hay goto jaɓatanga bote e ko sanam bamum wonno ko sanam nene muɗum wonno walla goto waɗi ɗi Bilal ga yumma ala to bawma ala sanam muɗum ala to نعم heeli ha laaɓi hay araɓe goto tawani muɗum نعم ɗeɗo guettata ko Bilal dayi ko ɓalejo dayi namdal ma mi anda noon ko heddi ko jafoɗa
ala garke masha Allah ga adani afami Naam. aridi Naam. jono ender ko kalten dum do ko Naam. o wino ya yellenamo la baddi mum Naam. mumi Naam. joni o wi ko ya yellenamo nu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi Naam. war ɓamte konngudi moɗon dow konngol annabi sallllahu alih wa sallam Naam. onon kam no ɓeeɗo mbaɗata ni Naam. ala Naam. wala tajharuno bil qawli wata tuddere makko ko yoga e konngudi Naam. ka jahri ba'dukum no heddi mbaɗata ni Naam. an kadi en cikka mataw ko yano walla ko gajata walla kono ɗen Naam. bonno golle moɗon won tumɗa taccoron to wontinani Naam. o wi noon inna alladina yagudduna aswatahum Naam. amanu nan ɗon inna alladina amanu yagudduna Naam. aswatahum Naam. ɓene pamɗina sawtuji muɗumen inda rasulillahi Naam. ɗone laaɗo allah sallah sallam jooɗi ɗo Naam. kaalowo fof ko ma raya torturo Naam. ɗum ko goonɗum ɗo Naam. aɗane kam wona kefere kam wiyoɓa mouhamadou yaltumi emin gay Naam. naggam naggam Naam. amanu o Naam. windaka kono Naam. janggama Naam. yagudduna aswatahum Naam. inda rasulillahi Naam. o manti ɓen Naam. sa andaɓe nde Naam. imtahana allahu qulubahum li taqwa Naam. allah jariborima ɓerɗe mabɓe de hulde ko Naam. allah haalata ko Naam. rokkude ɓe kulol ngol Naam. inna akramakum inda allahi atqakum to Naam. mo allah yino to haalno to Naam. merko ali ibn sham mo wino to Naam. inna akramakum inda allahi atqakum Naam. o toon ko goto Naam. ga ko hewɓe Naam. ulaika alladhina amsahana allahu qulubahum li taqwa Naam. ɓe to ko jammo wonno Naam. goto itta hen tan Naam. lahum magfiratun Naam. o fawti hen kadi takid Naam. lelnoɓe konnguɗo muɗumen jam jam Naam. no allah yiɗirni Naam. lahum magfiratun Naam. wa ajrun azim Naam. so ko ataka inna akramakum inda allahi atqakum Naam. inna allaha alimun khabir Naam. Naam. jiiɗa wona inna alladhina yaqudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina amsahana allahu qulubahum li taqwa lahum magfiratun wa ajrun azim Naam. wona Naam. o ruttani kadi heefereɓe ɓe o winoɓe allahi atqakum haali kamɓe tan jehten Naam. arnoɓe bonde alayhi salam yunaadunaka ɓe nayi ɗiɗi Naam. inna alladhina yunaadunaka min wara'i hujurati Naam. onon julɓe la tarfa fawqa sawti nabi Naam. ha wiyete an tabaɗa maɗum Naam. oɗon Naam. wino ko inna alladhina Naam. yaqudduna aswatahum inda rasulillah Naam. ay ko julɓe inna alladhina Naam. oɗo yante o inna alladhina to ko amanu Naam. amanu winda ko inna alladhina yaqudduna aswatahum ɗo ko inna alladhina Naam. yunadunaka Hujurati. kafru wala o Naam. inna alladhina Naam. kafru o windaka amanu o windaka Naam. kono fedde hen fof Naam. andi jofande muɗum Naam. yunadunaka Naam. min wara'il hujurati Naam. fedde arnode inna allah sallam yaltuka Naam. o feñini joni ɓeɗo kefrago muɗum Naam. yunadunaka min wara'il hujurati Naam. ɓeɗo nodduma caggal cuuɗi ko hefere ɓe tan ɓe wino yaruna sono ko ɓeɗo hande o hara e haala mum Naam. aksaruhum ko Naam. ɓuuri hewde e mabɓe Naam. la yaqiluna ko ɓeɗo mbiya wona julɓe mbiya Naam. saka oɗon pirde facciroji moɗon onon firoɓe mbiɗon yeeɗo dental bo heewi ɓuuri heewde fof Naam. e daka kay so wiyama ne heewi eɓe jaabo Amadou Wade Naam. e daka meeɗani dental pongal noon woodi jaabino dental kay ne heewi fof ko bone tan woni ɗon nden noon feere arfa boni waade dental nde ɓuuri heewde fof ɗon bone ɓuuri heewde arfa kam nan ɗon Naam. hade daka taw Naam. gande ko kalɗum banda men Naam. sinɗo an moɓe gande ko kalɗum Naam. fami Naam. inna alladhina yunadunaka min wara'i hujurati ɓe kay jahan dakar Naam. saka ne mbadde waɗi Naam. aksarukum la yaqiluna Naam. saka oɗon limta e qur'ana Naam. aksar nas la yu'minun aksar nas jiita Naam. qur'ana wiyetake papare Naam. walla wiye participer ala Naam. haala tan ko laaɓi ko gadda dalil o Naam. ɗon aksarum la ya'lamun aksarum mata so yimɓe goni sappo goto malama Naam. ko bonnat Naam. walla yimɓe de no gona nogas goto noddino Naam. walla Naam. inna alladhina yunadunaka Naam. min wara'il hujurati Naam. ala kayne andi suudu wiyete Naam. ko suudu anabi sallam walla kadi wanda hayɗum Naam. ɓe darake degré de Naam. ko ɓe o wi Naam. aksaruhum ko ɓuri heewde e maɓɓe ko wona an ko pirɗa ko aksara nasi e dental ɓurgal heewde fof ko bone ala Naam. haɗum no famani Naam.
wi be no be ngullitire baadilaade mabbe so ngullita be ngullat wa aksarum la yaqilun so be kaddilno ko be jaata ko kay wona en sallam be baddata wasu walla be do en garena basu o badi hen kadi felore wonde no gandirda walaw annahum sabaru hatta takhruja ilayhim la kana khayran lahum gon julbe do julbe medino do en sallam yaltuga gandita no ya no so jippi ko hefere be jede kadi on jedat fal force on jedat walaw annahum sabaru kambe arnobe be ngari tan be dari be jedi ha jaltuda faade mabbe la kana khayran mudi mojude mabbe walla gon hoto julbe biya do kadi sako do bada aduna ya nas nakada mi nakada nakada ko la yo aldabe ko aldabe inna akramakum alla en akramakum ana andi akramakum o mandi bo haaldata be akramakum be no haaldane mudu men akramakum haalde be haalde be nan don fami fa jogi masala wala be jono masala kam min fami non pirdani machallah bangi bilal o do darde fo mo darani dino en jiyani hadis garde makko hay so ko hadis daif minen kam min jiya bangi hala bilal no darande dino woni bilal no darani dino woni ala hadis gardo tan hala bilal walla dum gaso hadis daif kam min jiya hadis ko hala bilal jiddaani go bilal tan habdi hadis to bilal da hadis hadis mo habri dum koy won burbe do na ada ne barki ko habri no foti adande fatima binde ko habri no foti wala ko bilal tan jeey don min jidi ko famani mi de taw ala bimi ko bilal mat hadis kam winda kay do makko tan darde mo wadani diina o voilà badande ko kalta ko mbi don wono on de don ko hadis seeje ko dum weli on ko don bawdon wono ko bara buka do biya bamu bi tan daw hala ko ngol bawde ko hadis nani so don kala qur'an karim dental annabi sallallahu alaihi wasallam fotiri ni e ngurdam makko no fotiri yewtare hen qur'ana ko yimbe sappo bukhari nan to bukhari mo nan to on bi ko yimbe tato wala nay te ko yimbe sappo khalid ibn walid ranan qur'an wonne ko dum ren winduɓe qur'an karim de e ngurdam abubakri windu non kamilo ha gasi ko Zayd ibn Sabit won gor windi Abubakar windani Ali windani c'est Umar windani ndende fiitoya lawol gongol ko nayo bindi ko adi bi jewton bilal kay ko day ko burum bari ko qur'an de jippine ko kayma adi yen ko kongol mudum dum yanani on mara winno gari e beeda bura hew ko hewat yoni hakay bilal subede wonde nde noddinango jippinande bi ko abu mahadara yo noddin ko bi o bi ko abu mahadara to yobe gandin dum bilal kayum buri anda sawta ngam buri mawnude dande e welde dande jidda ko mo bamu hebi dum kam jo hadise jande ni hal jo hadise jande wal mabbe mo bamu hebi dum bilal kay martaba goddo mo dañi bode yo kadi dañandu nde noddinango jippina koye ansari yanki haalani annabi heɗo no moƴi mbiyaɓe kamɓe wiɓno mo marmaɓe mor baban bamu bamiran mabɓe ɗum bonnadi bilali ala gueɗale hadis walla goɗɗum bilali kay goho a heeɗima ko kalamami ko ɗeɗal gongal gal mbimami gal a faami heɗo no moƴi nde noddinango nde o wiya yo noddinta o gayni omo noddina e gurdam ene sallam nana sallam ne wiyondiri arani as-salatu khairum min an-nawmi ko babira mabbe ngadi kam yo mari tejanbe won gadu firtama won mabbe bamta yon dum accanam to hala madi sada hala mi qur'an lama ba jabre so yanani kadi beyden so yanani beyden jokkude mi kidi ala wona jokkoy ko annam to ana ususuji ma mi be jorma yaad man dañam bon wala bon wala ne nala do sallam yalti aduna ha woni dungunaji bilali en sham yi ko ne sallam de
kañum hoyɗitinimo kanko Bilal wimo yi Bilal walla ɗam puyɗam aɗa wawi mayrirdemi ni Bilal fini haɓɓani ngelaɓe muɗum en fayi Cham ene fayi Makka Madina tan waɗa nde wari ha o yetti o salmodiri e maɓɓe ha sara o fayi gabre rasul sallam waya o wiyamo tan o jaggi Seydina Al-Hasan o waɗi bange makko hol makko ñamal o jaggi Seydina Al-Husayn waɗi hal makko nanal walla maɓɓe mo bamu dañi ɗum kamɓe joom hade seejan ɓe ala ɓe dañi omo waya Allah waɗi o woni ɗon haw fofti yimɓe ɓe dardi Aboubacry Seydina Aboubacry radiyallahu anhu wiwo Bilal noddim walla maɓɓe mo sahabaɓe ndendi wiyo bammo noddi kamɓe joom hade seejan ɓe ñaagui wodani wi wodani tan wodani ɓe ndewi e Bilal wi kañum noddinta caggal Annabi sallam hay goto hawtani Oumar noon forti Aboubacry yettihenno ñaagomo o wi Aboubacry so tawi cottirɗami ko sibo Allah fa marhaba acca kam so tawi noon cottirɗami hande ka rimɗinanimi mi noddina wonam accirma hande mayi fof Aboubacry wallahi ko sibo Allah sabu Allah cottirmami o helsi noon Seydina Oumar en e sahaba wonɗo Allah o noddina walla maɓɓe mo bamu noddini mbay noddinade de kono ala maɓɓe kam mo bamu noddini ha dañi noddinago Bilal ñande ko Annabi sallallahu alaihi wasallam nuti ko noddinago wayani noon e Madina honno noddinago Bilal nde o noddi o wi Allahu akbar ɗim fo ƴengi o watti Allahu akbar yimɓe ɓe riƴentade ashhadu an la ilaha illallah kafti kam dow ashhadu anna Muhammadan rasulullah kam fof ke noddinago yettaki hol maɓɓe mo bamu dañi ɗum ɗum wonama jeene yoɓe jeet ɓeɓe goppullo woto tefto koɗɗo fuɗo kon ngar kon joni bammu ne piyamari bonde rew ɗumen tan gadda haade son tan kon wona bida shirk waɗiɗi soɓe gadda yoɓe gadda wone goɗɗo jaɗɗa jafa so tawi masala goɗɗo ne woodi ko jeeyta e ɗiɗo pucc paccaji abdu ko pucc paccaji wiyete a faami ko ɗum gandumi Seydina Bilal ko dañi ko ni iyi nde ummi Madina nde ummi Makka ɓe ngari Madina nelaɗo sa sallam yamiri yoɓe dartu rewɓe so yeeso nelaɗo sallam walla so wirnade muɗum ɗo ari fof o wiyata min ngari ƴewde e moɗon korɗo Allah aha komin maccuɓe min gonno min dimɗinama so dokkira min ɗum ba so dokke ganda kam komin maccuɓe min gonno kono min dimɗinama ɗum den e haytari kaji makko ha ɗum ko woni hen ngano ko oɗo ay kam ko ni nden leyna wodduɗa suwatum nden leyna ɗuɗay ka leynam hana law ɓulugoli taqwa oɗo ko goto inna karama kum inde la yataqakum oɗo ko Mirqal ibn Hisham mo ɓernde muɗum wonno imanu oɗo goto gonɗo e moɗon o ɓuuri on teddi on ɓulloɓe fof o wonto e sahabi jalil ɗum ganndumi jokken luuɗo lewru noon ko e lewru ko arka ɗo lewru hajju yonti mbatton hakkillaji oɗon yahoɓe makkaji ɓe mbatton haqqille oɗon yahoɓe makka ɓe neɗɗo e moɗon fof noon jaaɗo makka yettaki Madina ɓaari wona ngantu ɓaari ma yaani e lawol so yo andu kam ko keefeero neɗɗo fof jaaɗo makka mbi min mo yettaki Madina juuraki Annabi sallam ko keefeero neɗɗo fof jaaɗo makka hajjoyde mo juuraki Annabi sallam ɓaari wona ene maayi makka e ronki yettade ko keefeero sabu Annabi sallam haali man hajja walam yazurni faqad jafa konngol gongol ari faqad jafani garɗo tottude farilla muɗum juurakimi ene waɗi koye mi ɗayni kam sa ɗayni noon sa ɗayni Annabi sallam ka keefeero ɗum kam masala haalay ɗum yeyi to noon ko farilla kono mbiyatake Annabi sallam iwanoma ɗum gila ga nodda ko bamma noddan aɗa ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah yan gara jetta mbiya yetta ko on mbiya ko neɗɗo tan ɗum ko haala
joni so tawi on mbi wonde yettade annabi sallam ɗum ko bida en walla ɗum ko sirko walla goɗɗum ko noddanto mo ka waɗon jaani teka ko batton ko waɗi bandara on haalpulaar en ɓiɓɓe haalpulaar en kala e moɗon jaaɗo koye mo yettaki madina nde mo no wara yo andu ko keefeero arti daani e l'islam fof kadi to tan ken juula en hoora kono artide tikkate Allah kam artide tikkate Allah woto mbaɗe ɗum to batte biyeji to noon faltade oɗo biye mbaɗi an kam ka dokkaɗo so naalanki hokkuma so président hokkuma so piyo buuba hokkuma so gujjo hokkuma an ka dokkaɗo hay joyi dagari ma nani ha joyi saɗi yeeɗi jaam tottude noon wiide noon dañani ha joyi itta ko hajirano ko yo sakkane jamaji en walla miskineɓe walla totta goɗɗo yo hajjanoy ɗum ala fardu ayni ala lamto goɗɗo fardu ayni woni ko toɗɗi kala neɗɗo fardu ayni ene toɗɗi kala neɗɗo hay goto waɗanta ɗum ko waɗata ko ɗum lomtaki ɗum noon so an a wawa wiide neɗɗo yo lomtane e juulu sellata a wawa wiide neɗɗo yo lomtane e korka sellata a wawa wiide neɗɗo yo lomtane askal sellata farillaji joyiɗi Allah ashhadu an la ilaha illa huwa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasuluhu a wawa wiide neɗɗo yo lomtane ko noonde kadi hajji o kadi a wawi wiide neɗɗo yo lomtane ɗum noon holno ittata kaali mbiɗa neɗɗo yo hajjinoren anniya o mayɗo ne wawi annanademo ɗum ene gasa ɗo nattaɗo ɗo wiyata ɗo gandiɗo takbir walla aɗa harmina walla goɗɗo goppe ka so a dañani hay joyi de jooɗo so tawi ka debbo a dañani hay joyde rokku joom galle ma walla ronoɓe ma so a gorko a dañani hay joyde rokku ronoɓe ma wasalam ɗum tan foti waɗi ko fof ko haala heewa men garoy e masalaji goɗɗi ƴeew mintaji moɗon wiyeede kadi biye o kadi so tawa hajji yani ya yaltin hen asakal ɗum ne holno sifirto biye tawa hajji yani eyi on masala enen garanno demal gongal ganda noon asakal wona jawdi fof asakal waɗi ɗum wona jawdi fof asakal waɗi ɗum asakal kadi waɗɗo fa e jawdi tan ko taw nafoore ene heen ene yincina ko pomirta ko wonno beyi walla baali ɗum ene yincina kanŋe noon kañum so tawi ka gasowo nde dañɗa fof a yaltina tan gaska haalis danejo ko noon kono amma so tawi ko haalis oɗo mo ñaameten o kala ɗo o wawi wonde haalis oɗo ɗo woni kala ɗo julorte ɓaade o wonti julaago ñalawma fof mo naatirɗa mo julaago a felliti julorade mo Allah ne wawi tawi joguiɗa ko million ngaji sappo itta hen 100 ujunere walla 100 ujunere cooda baali mbiya wonde aɗa fuɗɗoro commerce so tan dartimo wuuri askat amma kaalis mo jeeɗa kalami ko pulaar mbiɗo cer gurdade banque amma kaalis maɗa mo mbaɗɗa e banque duuɓi sappo duuɓi nogas mbaɗirɗa toon kada mofti on askata hande askata janggo askata ko kaalis liggorteɗo kaalis mo liggortake askatake somsi koɗi keewi fof ɗi gaskataki ɓaɗe gona jeeyeteɗi a faami ɓaɗe mo nayi commerce koɗi keewi fof ɗi gaskataki o nani kaalis nde askatiya ko ma waɗe ma liggore Allah hutaki tagore muɗum nde wi ko yon ƴeew hen dañon hen so dañi hen kadi miskineɓe kay hen so ɗum aɗa so tawi aɗakita mo hoore mata a sara a hokkata e miskine waɗi farilla e moɗon a jogui million ngaji sappo a liggorima ɗum duuɓi tati walla duuɓi nayyi walla kono aɗa jagata aɗa buufa miskine ala gueɗal Allah wiyala waɗa ɗo ita so a yiɗi daña million ngaji ma sappo an jeeyi mofta e galle maɗa ñande fo aɗa hen dépasse maɗa aɗa ñaama million ngaji sappo ɗi yo duuɓi sappo tawɗi ɗon asakal waɗɗake e majji so nanani mi retta on nani million ngaji sappo a moftima kande ma moftirɗa kada ñaama
walla aɗa resirna ɓiɗɗe ma a faami kala ko mbawɗa moftirde ɗi ɓaade wona commerçant aɗa itta hen aɗa yeeya walla aɗa sooda aɗa sotta askata 46 85 49 80 ko biye dokkaɗo o naati ni biye dokkaɗo o naati onon sa ɗo ko mbiyema sa yiɗi mofta duuɓi sappo an hen toon sa hajjoyi famata ban sa hajjoyani ñaama goɗɗum ala hen asakal ala hen asakal ala e ko liggoraka asakal ala e kalis mo waɗiraka commerçant kaalisaji ƴettiteɗe ene mbaɗɗe e banque ɗi an ko an waɗi toon banque maɗa gonɗa ko yiiɗ darata toon hunde yo ñaame jiida kay e kaalis maɗa an mo jagguɗa mbaɗɗa e bakanil ma nder fa sorte ujunnaji tati so yiɗi noon hande arata corta hen to million ngaji sappo gonno guita million goto sodat terre a waɗani commerce so waɗɗa kaɗa maha pame kadi guila joni coɗɗa tan kaɗa marani sukaɓe ma walla galle ma aɗa marani suudu hoɓɓe ma ɗum askata jangode baalel wirso ma guitta hen kadi cooda aɗa dartira seeɗa seeɗa aɗa ñamira seeɗa seeɗa wona aɗa liggoyo kadi aɗa artira aɗa wattede kala noon jaltiɗa coodani hay sinno wofu buna peccuɗa mbaɗɗa peccon peccon ɓaade koye kalis he guittuɗa jeyɗa ɓoɗel busap ɓoɗel ɗum ɗo e ɗum ɗo a maayi commerce natanima kadi jarɗo jaɓo nani kalis mbimi mo liggoraka asketake kalis mo liggoraka askata kalis mo liggoraka askata nani wona lewru ma jomum ko commerçant jomum ko fonctionnaire lewru ma en yiɓe million ngaji termiɗo yaso a yiɗa kara was kadi cekkat jom ko woni so ƴetti kala ko fonctionnaire omo jogui kalisa makko o naati e commerçant o askat kono wona komo jogui million ngaji makko jogi walla million ngaji makko sappo askat dowo ɗum o gaɗani tali ɗo ni wasalam ko heddi caggal ɗe keɗɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley ene wayno yewtere nde ari ha ɗo machallah joni kam en keddoɗa ko mintaji 4 hankadi machallah wallahi walla sappo eyyi joni kam ko ni wona ko ni askal kal ko ni kalis ko ma liggore so liggorama noon Allah wawi taw ko buuɗi sappo walla joni mbaɗen tan ko ɓuuri nafde ko taw ko ujunnaji 5 dokkeɗa nda natir golle isa rokke ujunnaji 5 natir golle min mi wattanima hen ujunnaji 20 jibi wattima hen ujunnaji 100 ndendinayi ujunnaji maɗa 5 ɗen kam ko an jeeno aɗa ɓitte aɗa waɗe kaɓɓel tuuma aɗa ni yeyde wona aɗa waɗa commerce ujunnaji ma 5 ɗi a watti e ujunnaji 20 ujunnaji 100 he a naati commerce hitande ha dartima mo wuuri so tawi a limtima koye kalis o a tawi hay sinno ko buus sappo pawi hen ko asakal ittat ko ndeweteɗa noon e ñamade ko ɗum a ittato ujunnaji 20 isa ɗe e ittat ujunnaji am sappo ɗe a ittat mbaɗa banggue ujunnaji 100 jibi hokkuma ɗe a waɗat banggue woni ujunnaji 50 wona an joguiɗa ko ujunnaji 50 heddima noon a itti ujunnaji 50 e joƴƴini kalis o heddima hen ujunnaji 100 an jenno ko ujunnaji 5 oɗo kalis ko fawi hen ko fof ko askat 200 fof buuɗi 5 askata so kalis dollar so euro so ogiye so seli kala kalis bawɗo wonde ñameteɗo 200 mum fof ko ujunnaji bu 5 200 fof wona kalis alani sabu wiyede ma 100 million walla hisude e kanŋe on pen kalis ñameteɗo fof kanŋe ko banggue mum kalis ñameteɗo ko banggue mum ala wiide yo qiima e kanŋa so yettima e menkeɗaji 100 walla menke on pen mbimi on pen saka wiyede ko million ngaji ɗiɗi e ko ɗum woni sa on pen mbimi ujunere wotere so fawtima e dow ujunnaji 50 ɗi liggortonɗa de asa ɗum walla wiyede e gawri asate ko mataji 100 jeegom ala ko modi 100 jeegom 100
kaalis gawri koko ɓerte koye ɓerti o fayi so gesel ma addi moɗɗiɗi sokku mbaɗa kuddu gaska wona ka demno so fellere waɗa kuddu so gerte waɗa ɓettirgal ma ɓete yahani muudi ɓe pen ɓe ñama jawkal mone meere ɗumen benne punde ɓe ñama jawɗi ɓe pari so ceer noon so ustage on so lakar yon so fof on pen ñamir kadi batte hakkillaji so keeje wona ko haalte koɓɓe batte hakkillaji kaalis mo liggoraka askata kaalis mo liggoraka askata kaalis kadi wona kadi 100 ujunere fuɗɗoto on pen ko 200 fof 100 ugiyeɗeɗen yiiɗa de so tawi aski yana majji bu joyita hen on jarama no bandira on calminama en bandiri no fewi e dendangal bandira fof kadi eɗen jettoɗo ɓen juuro yo Allah ko watti o sambuuri so jogui haal mi dewni mo gele ko ɓoyɗi gila radio abou halen ɓay mayiɓe kadi maynoɓe lawol dakaɓe ko wayno kodde abou nena ba kodde abou nena de kodde nena abou ba na kodde abou ba en do noon mo ceerno Samba so jonima kadi leydi ɗi fof musidɗo meɗen kadi Abou Thiam to Jamma Alwali wonne kadi goram en jeediri ni daka ñande yimɓe ɗon makko kijiɗi janggo muɗum tan goramo sanki yo Allah yurumɓe kam fof yafoɓe en do nimo ceerno Samba sen dendangal julɗo fof biya ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu e dendangal journaliste uji ɗi fof Ahmed Amadou Ly en kamɓe fof ɗo potiri kala ɗo journaliste Haalpulaar wonno en doni ɗum Sar Ablaye Sar en Moussa Djibi Gadio en kamɓe fof en donimaɓe Hamdouro Hadi en fof kamɓe fof en donimaɓe yo Allah yodden caggal me ko juuti yo Allah yodden caggal me ko juuti wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam ko ɓuuri hawnade ñande dakande min ji neɗɗo jogui yumre deftere tan ha yeeyi wata o yi min jogui kursade o ƴetti deftere en butte jasame o deftinani min ƴeeren min tawi hen Mira Ibrahima an tawnode min ƴeeren ɓe ɗum de ko Mira Ibrahima wonde o yaha mbimi subaka leyla ɗum ko wona rondirde an ko ka bonɗo addude ko yeere men ko adda minen fof babiraɓe en mayi ko woni an gadda deftere maɗa waɗi hen Mira Ibrahima addanmi salaru Ibrahima ko ɗum duga a jogui o welami ala kone defte mbimi to woni o yi nana e deftere mata wonande mbimi aɗa huñi o welami huñaki mi hummoɗon ala cop ala Mira subaka leyla ɗum aɗa addani min ndolu wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala bara wona e gasni وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته